e Telloye donc non en calmini dendagal kala bandiral mo ganda horma ko cibro sen hodere TV donc non eden mbaɗa ɓe encourager donc non e yebde vidéo ji ɗi en plus kadi wadde abonné e wadde partager Telloye mi salmini boy mira non ɓe wiyata woni premier mbima ko raɓi ɗon ko kako systéme kamɓe donc noon bandiraɓe e dokkaɓe vidéo ɓe jaaha ɓe ƴeewa jillu Telloye holno wano après mbaɗe retour e plateau meɗen